Dia Production présente la 3e édition Hirde Hirande Laccire Hako Torave Naye. Bandirabi saha fof e yaadiɓe mum kono kadi jamma kala e yontaɓe muɗum on jamma jogoro wonde ko ñande sappo tati lewru décembre sanga 20h ndalankoɓe jogorɓe jirwinde on jamma ko Oumar Fouta jeune talent suka dariɗo e saaha muɗum e Nafi Mboub Gawlo paare o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow président convergence des éleveurs du Sénégal marraine o woni Yuman Nguyen Yangue koɓeɗo Coumba Yero Nalla Sow jeeyaɗo toon to Gori Lakke joɗiɗi toon to Belgique marraine goɗɗo ko Kumbali on jeeya ko toon to Agnam Liduɓe kamne jooɗi ko toon to dawlaji dentuɗi e Amérique bandiraɓe yontaɓe o jamma gasani ene hen witeɓe les invités d'honneur Mansour Dia ko PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol on jeeya ko toon to Kobbillo monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires kono kadi ko ceernajo responsable politique jeeyaɗo toon to Ñaari Tidiane Bousso ko PDG TB compagnie Kankayri peinture on jeeya ko toon to Agnam Siwol Acca Diallo madame Sall ko joom suudu maire mo Bakel ceerno Amadou Sow jeeyaɗo toon to wuro Dekle Fulɓe bandiraɓe wotomo luuta o jamma joggude e lowdi Patam Lamiri programme o koni sifori sanga 20h ko nden hoɓɓe bismete mbaɗe e condition ngaji moƴƴi sanga 20h10 golle ɗe puɗɗo 20h15 ko discours Abou Samba Diop gardiɗo Piidi TV 20h30 ko nden artiste gadano fuɗɗoto golle muɗum koye nder hen gadduɗo ngo miijo jamma hirde e hirande laccire ha ko ƴettata konngol woni Salidia 21h45 ko conférence e toɓɓere subane nde tawi yuɓɓinto on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en ko nden artiste ɗimo kamne toƴƴata dande yimɓeɓe belto koye nder hen ko fada ko yettoto woni nden hirande laccire haako entrée unique woni ticket gote on ɗon jamma kujunnaji ɗi mbuuɗu 10 000 francs CFA so tawi cuɓiɗa ko tabal ngaliɓe joyo kujunnaji nogas woni 100 000 francs CFA bandiraɓe wotomo luuta o jamma yontaɓi kono kadi jamma patamlam jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe ayaw Pini TV en garte kattande jomiraɗo subakande o gam yettinaden ko sifa e kele gadane jeyneji leydi Sénégal joni palen koye jeyneji ɗi aljuma nogas e goho lewru novembre hitan ujunnaji ɗe nogas joyyi ko sifa e kelle gadane jeyneji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde Walf Quotidien holno mbaɗiri kam musidmen jeyniyankoɓe ɓe garte ko on ɗon crise mo ganduɗa kayine teska e nder kan ɗon lande Pastef no ɓe mbi ko hande kadi kay koddigal ngal ko hunde sattude no fewi ɗum woni koɓe mbaɗi kamɓe musidmen e jeyniyankoɓe ganduɗa kay kono woni jeyde wiyetede jeyde Walf Quotidien ɓe dokki konguɗi noon ɓe ganduɗa kañum goni haralleɓe to banggue dawrugol ɓe o ganduɗa kañum goni Moussa Diaw on ko enseignant ha ko wiyeti e science politique kanko ɗum holliti wonande kay oɗo saaha joni kamɓe banggueji ɗiɗi kala mone mabɓe kala nena darda goɗɗo o hono no jeygol dardirta ndiyam ɗum woni koɓe mbaɗi kamɓe gardinatal mabɓe ɓe gartini kadi e ceerno Diop mo ganduɗa kañumne ko analyste politique kanko ɗum holliti kay wonande so tawi kay e blocage waɗi hoorejo leydi ndi ene jogui hattan wawde wadde woni tan wawde fusde suudu sarɗiji ndu bon lomtino ɗum noon ene hokkimo hattan woni kay dosgal capanɗe joyyi e ɗiɗi woni article 52 ɗum koko yuti e constitution mo leydi Sénégal jayinde quotidien le quotidien ko on saaha naati dingadal arti wi ko crise au sein de la majorité ɓe mbitande ko la guerre des nerfs ɓe garti e din ɗon konngudi ganduɗa kay Cheikh Bara Ndiaye suuti ɗum fanno ɗum e mo ganduɗa ko kañum woni Mimi Touré kono ɗum ko ɓe garti e ɓe ganduɗa kañum en goni jeeyaɓe on ɗon coalition ɓe gartini kadi e konngudi omo ganduɗa kañum woni Fadilou Keita kam e ɓe ganduɗa kañum en goni yaadiɓe Mimi Touré ɗum kala ina tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyetende quotidien le quotidien jayde l'observateur koye on saaha kañum naati e dingadal arti on ɗon fanno witande oɗo saaha joni ene wayno tan de match o ko hakkude ɓe ganduɗa kañum en goni ya yimɓe Pastef kam e omo ganduɗa kañum woni Mimi Touré ɓe mbi ko la guerre politique totale ko ɗum woni koɓe mbaɗi kamɓe musidɓe men jayniyankoɓe ɓe mbaɗi noon natal omo ganduɗa kañum woni Mimi Touré mo ganduɗa kay kañum woni gardiɗo wono on ɗon coalition mo ganduɗa kañum woni coalition Diomaye président jayde point acti kañum ko hen arti ɓe mbi tan de ko ɓe ganduɗa kañum goni yaadiɓe Sonko kam e ko kañum en kay goni ko gukkiti konngol Gulɗi Diaw pano ɗum omo ganduɗa kañum woni Mimi Touré e Diomaye e kam e omo ganduɗa kañum woni docteur Abdourahmane Diouf hono mbaɗiɗe gardi natal mabɓe garti ɗon e natal omo ganduɗa kañum woni Cheikh Bara Ndiaye Fadilou Keita Ngagne Demba Touré hani omo ganduɗa ko kañum woni Cheikh Thioro Mbacké ɓe kala konngol mumen ine tawe nder jayde nde
kamɓe musidmen jani comme no ɓe garti e Maimouna Ndour Faye mo ganduɗa kay waɗi porté plainte fewde o mo ganduɗa kañum woni sarɗiyanke o Cheikh Bara Ndiaye ɗum ko caggal nde on suuti konnguli fewnu ɗum e makko ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde point acti jayde Rewmi quotidien kañum nati dingiral artitande ko yewti e on ɗon o ganduɗa kañum woni adhération massif ko yewti on ɗon coalition mo Diomaye e président hon ɓe mbitan nde holko hulata o mo ganduɗa kañum woni hoorejo o leydi ndi walla holko famani ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede e jayde Rewmi e quotidien jayde le point kañum arti ko e gonɗon jertina o ganduɗa kay Farba Ngom jertini ɗum o mo ganduɗa kañum woni Kalidou Wague o mo ganduɗa kañum woni maire de la commune de Boki Diawé hono no wiiri kamɓe musidɓe men jayniyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde le point e jayde las quotidien kañum arti ko e ɗen ɗon caɗele ɗe ganduɗa kay ine teska oɗo saaha joni koddigal hakkude hoorejo leydi ndi kamɓe hoorejo jagoto ɓe mbi tan nde han kadi ko koddigal ngal ganduɗa kay koddigal ɓe rentodirɓe hono no wiiri kamɓe musidɓe men jayniyankoɓe ko ɗum ko konnguli Sadio Mané petto keɓel ngel ndijo mo leydi Sénégal ine tawe e nder jayde nde ɗo wi omo reewi woni rêve makko tan ko final hakkude leydi Sénégal kam e Angleterre ɗum koko yewti e coupe du monde hono no wiiri kanko mo ganduɗa kañum woni Sadio Mané ko ɗum ko kam musidɓe jayniyankoɓe ɓe garti e ceerno Aliou Thiam mo ganduɗa kay yehino ƴeewoyde omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom toon to pavillon spécial ɓe gartini kadi Khadim Ba mo ɓe mbi nawama toon to pavillon spécial ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde las quotidien jayde la tribune kañum arti ko e Maimouna Ndour Faye mo ganduɗa kay porti plainte fawni ɗum omo ganduɗa kañum woni Cheikh Bara Ndiaye ko ɗum ko kamɓe musidɓe jayniyankoɓe garti ɗin ɗon menace uji ganduɗa kay omo garti omo ganduɗa kañum woni Ngagne Demba Touré mo ganduɗa kay suuti konnguli fan ɗum mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde la tribune jayde les échos arti ko e ko yewti ala haali e kippo ngel ndijo mo leydi Sénégal ɗo ɓe mbi wentande oɗo saaha joni kay zone so ko kañum woni arme wonande kay omo ganduɗa kañum woni Pape Thiaw keblo kippo ngel ndijo o jayde enquête quotidien kañum arti ko e den ɗon caɗele ganduɗa kay ko yewti ala haali ngakkere golle ɓe mbi en le ɗum ko ɗum échec programmé ɓe mbi noon ko 2026 emploi des jeunes e le ko ɗum échec programmé ɗum woni ko ɓe mbaɗi e gardinatal mabɓe kono ɗum ko kam musidɓe jayniyankoɓe ɓe garti e Maimouna Ndour Faye mo ganduɗa kay waɗi porté plainte fewde mo ganduɗa kañum woni Cheikh Bara Ndiaye caggal nde o wimo ko waɗi déformé fewde e makko ɗum ene tawe e jayde guendire nde Le Soleil kañum arti koye on mise en œuvre ko yewti e nden ɗon e ɓorde ganduɗa kay kañum woni plan de redressement économique social ɗum ine tawe e jayde nde ɓe mbi noon ko les premiers résultats jugés probants ɗum woni koɓe mbaɗi e gardidi natal maɓɓe ɓe waɗi toon natal hoorejo jagorɗo Ousmane Sonko jayde nde ganduɗa kañum woni jayde coftal ɓalli nde jayde record quotidien e kañum arti ko e on ɗon coupe d'Afrique mo ganduɗa kay ene jogori e wadde ɓe kollitino wonde ɓe mbi ko Lamine Camara wondude Habib Diarra beele haɓe jogori e tawtorede ngel ɗon kawgel ɗum ko namdal ngal musidɓe men jayniyankoɓe mbaɗi ɓe gatti noon kadi e konnguli omo ganduɗa kañum woni Sadio Mané tawatedi e jayde record quotidien bandiraɓe musidɓe tedduɓe tiɓiɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kamno rubinalade ko sifa yoga e jaydiyeji e leydi Sénégal adi meɗen e rubinde jaydeji wonata ko altine soko keno haaji ko adi nden min mbiyon jokken ɗoftade kam rewinade programme uji ɗi Pindi TV juma mubarak. Dia Production présente la 3e édition Hirde Hirande Lacciri e Haako to Ravenay. bandiraɓe saaha foof e yaadiɓe mum kono kadi jamma kala e yontaɓe muɗum on jamma jogoro wonde ko ñande sappo tati lewru décembre sanga 20h ndalankoɓe jogorɓe jirwinde on jamma ko Oumar Fouta jeune talent suka dariɗo e saaha muɗum e Nafi Mboub Gawlo paare o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow président convergence des éleveurs du Sénégal marraine o woni Yuman Nguen Yangue koɓeɗo Coumba Yero Nalla Sow jeeyaɗo toon to Gori Lakke joɗiɗo toon to Belgique marraine goɗɗo ko Kumbali on jeeya ko toon to Agnam Liduɓe kamne jooɗi ko toon to dawlaji dentuɗe e Amérique bandiraɓe yontaɓe o jamma gasani ene hen witeɓe les invités d'honneur Mansour Dia ko PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol on jeeya ko toon to Kobbillo monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires kono kadi ko ceernajo responsable politique jeeyaɗo toon to Ñaari Tidiane Bousso ko PDG TB compagnie Kankayri peinture on jeeya ko toon to Agnam Siwol Acca Diallo madame Sall ko joom suudu
suudu maire mo Bakel Ceerno Amadou Sow jeeɗo toon to wuro Dekle Fulɓe bandiraɓe wotomo luuta o jamma joggudi e lowdi patam lamiri programme o koni sifori sanga 20h ko nden hoɓɓe bismete mbaɗe e condition ngaji moƴƴi sanga 20h10 golle ɗe puɗɗo 20h15 ko discours Abou Samba Diop gardiɗo Piidi TV 20h30 ko nden artiste gadano fuɗɗoto golle muɗum koye nder hen gadduɗo ngo miijo jamma hirde e hirande lacciri ha ko ƴettata konngol woni Sali Dia 21h45 ko conférence e toɓɓere suɓane nde tawi yuɓɓinto on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en ko nden artiste ɗimo kamne toƴƴata dande yimɓeɓe belto koye nder hen ko fada ko yettoto woni nden hirande lacciri haako entrée unique woni ticket gote on ɗon jamma kujunnaji ɗi mbuuɗu 10 000 francs CFA so tawi cuɓiɗa ko tabal ngaliɓe joyo kujunnaji nogas woni 100 000 francs CFA bandiraɓe wotomo luuta o jamma yontaɓi kono kadi jamma patam lam